Ɓe Allah, yo haɓe ɓen, yaltina ɓen maana leydi ndi. Wa nazala ardu kan'aniyina, nden o yehi kanko Muusa. Aw ɓalli wonno ko jippi maana hono nokku Kan'aniyankooɓe, min ardi Saam, leydi Saam. Ata Bal'ama ilayhi. Ata Bal'ama ilayhi wa kana indahu al-ismul a'zama. Faqalu inna Muusa rajulun hadidun wa ma'ahu jundun kathirun. Nden o ari kanko maana Muusa wondi e konuuji makko, o jippi maana hono nokku maana Kan'aniyankooɓe. Yon sa yimɓe ngare maana Bal'ama. Ɓe mbi'i hima Bal'ama. Faamde gorko gooto ari ɗon wi'e Muusa. Muusa de ko rajulun hadidun. Ko gorko maana tiiɗɗo. Ko gorko njamdiyanke, ko gorko tiiɗɗo. Wa ma'ahu jundun kathirun. Te amo wondi e konuuji maana keewɗi. Wa innahu jaa yukhrijuna min biladina. Kanko de maana o ari, alaa ko woni anniya makko so wonaa omo yiɗi yaltinde en maana leydi men. Wa yaqtulana, o wara en. Wa yukhalliha li bani Israila. O lomtini en bani Israila en. Wa anta rajulun mujabu da'wa. An ka gorko jaaɓanaaɗo duwaawu. Fakhruj fad'ullaha an yarudduhum anna. Yaltu an Bal'ama, ñaagoɗa Allah. Yo Allah ruttu maana Muusa, o waasa naatde e leydi men he. Ñaagono en han Allah mbela Allah no rutta mo, o waasa naatde e leydi men he. Nden ɓe kaali ka ɗo haala. Fa qala Muusa maana wi'ini ɓe, waylakum, jala bone mooɗon. Nabiyullahi wa ma'ahu al-malaika wal mu'minuna. O ɗo de maana ko annabi Allah, ko nelaaɗo Allah. Te amo wonde e malaikaaji Allah. Amo wonde juulɓe goonɗinɓe. Fa kayfa ad'u alayhim? Holno nduwortoomi dow Muusa e yimɓe mum? Wa ana a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna. Min de maana won ko Allah anndini mi kon ngannda. Wa inni no min, in fa'altu, so tawi mi golli ko mbiɗon yo mi gollu ko, dhahabat dunyaya wa akhirati. Adunam ne waawi bonde, laaharam kadi maana bona. O haali ka ɗo haala kanko Bal'ama. Faraja'uhu wa alahu alayhi. On sa nden o haali ka ɗo haala. Ɓe njehi haa woni dumunna kadi ɓe ngarte e makko. Ɓe cattini maana ñaagunde e dow makko. Fa qala, o wi kanko maana Bal'ama, hatta u'amira rabbi, haa mi diisno joomam. Wa kana la yad'u hatta yanzura ma yu'maru bihi fil manami. Kanko maana Bal'ama, o meeɗa duwaade hay duwaaw gooto, so wonaa waɗa listikhara, so Allah yamiri mo duwa, so Allah yamiraani mo waasa duwaade. Ni wono sa o yahan waɗa listikhara. Fa amara rabbahu fi du'ai alayhim. Fa qila lahu fil manami la tad'u alayhim. On sa o diisni Allah, mbele o duwoto e dow Muusa yimɓe mum. On sa o wi'a e nder koyɗol he, woto duwo e dow Muusa de. Fa qala li qawmi, nden o fini himma ko ngare makko wiyana yimɓe ɓe, inni qad amartu rabbi wa inni munitu. Min de maana mi diisniima joomam. Kono Allah de maana haɗi kam duwaade e dow maɓɓe. Fa ahadu ilayhi hadiyatan fa qabila. Nde ɓe nduttiima kamɓe yimɓe ɓe, ɓe ndenndini jawdi keewndi, ɓe neldi mo kanko Bal'ama. O nanngi jawdi ndi hankadi o naati. Ceerno, so tawi a yiɗi haalde goonga, reento hokkeede maana jawdi. Kala ndenɗan maana an waltaaji, mbattiɗa hokkeede an waltaaji, aɗa nannga. Ko mbo yannata haalde goonga. Ngabboɗaa koye belaaɗe yimɓe. Nde won on sa ɓe ndenndini jawdi keewndi, ɓe neldi mo kanko Bal'ama, o nanngi jawdi ndi. E on sa yehi haa won dumunna kadi, wa raja'u, ɓe ndutte makko. Fa qala, ɓe mbi, fa qala, o wi kanko Bal'ama, hatta u'amira rabbi, kono de mi duwora so wonaa mi diisno Allah. Fa amara, on sa kadi o diisni Allah, falam yu'mar bi shay'in. Yehi haa jamma o waɗi comme no listikhara ni, on sa o holla hay huunde. Nden o holla hay huunde. Fa qala, o wi kanko Bal'ama, yimɓe ngarte makko. Fa qala, o wi'ini ɓe, qad amartu rabbi falam ya'murni bi shay'in. Min de mi diisniima Allah. Kono Allah yamiraani mi hay batte de. Hay huunde mi holla e oɗo jamma. Fa qalu lahu, ɓe mbiyani Bal'ama, walaw kariha rabbuka an tad'u lanahaka kama nahaka fil marratil ula. Walla fil marratil ula. Ɓe mbiyi ene wayno Allah jaɓiini. Sabu sinno Allah jaɓaano, ma Allah haɗe hono no haɗirno ma gila e laawol premier ngol ni. Sahaa premier nde ndiisniɗa Allah, Allah wii ma wota duwo e dow maɓɓe. Jooni a diisniima Allah. Allah deƴƴi, haalaani hay huunde. Ene wayno Allah jaɓi. Ɗo wonɗo ɓe nanngiri Bal'ama. Falam yazalu, ɓe ceeraani, yatadarra'una ilayhi, aɓe ñaago Bal'ama. Hatta fatinu, haw finni. Faftatana, on saha, hatta fatanu, ay pinnini mo. Faftatana, o finni. Farakiba atanan lahu, e on saha waddi mbabba makko. Kanko maana Bal'ama, mutawajjihan ila jabalin. O hucciti maana hayre wootere. Ene wonno hakkunde maɓɓe e annabi Muusa. Yadli'uhu ala askari bani Israila. So tawi neɗɗo ŋabbe nden hayre, jiimtata koye konu maana Muusa yimɓe mum. Yuqalu lahu Husban, nden hayre wiyetee ko Husban. Falamma sara ala atanihi ghayra ba'idin rabadat. Nden waɗɗi ɓe mbabba makko pour maana yaade, tiindaade e nden hayre. Mbabba yehi haa woɗɗoyi, mbabba leli sali yaade. Mbabba leli sali yaade. Fa nazala anha wa darabaha, o telle mbabba ha. O telle maana mbabba ba, o fii maana mbabba ba. Fa qamat, mbabba maana ummi. Fa rakibaha, kadi o waɗɗi maana dow mbabba he. Falam tasir bihi kathiran. Mbabba kadi yehi seeɗa. Hatta rabadat, maana haa mbabba kadi leli. Fa darabaha, o telli kadi o fii maana mbabba ba. Wa hakaza miraran. Ko ni o waɗde mbabba laabi limti limtinɗi. Ni woni on saha fa azina Allahu taala laha fil kalami. Allah yamini mbabba yo haalde makko. Fa antaqaha lahu. Ni woni mbabba haalde Bal'ama. Mbabba wi mo, wayhaka ya Bal'ama. Jala bone ma ya Bal'ama. Ayna tadhhabu, an kam holto njahata? Amma taral malaika. Mbela a yiyaani malaikaaji gonɗi yeesam? Malaikaaji ene nduttami. Ɗum addanta mi maana lelaade. Min de malaikaaji nene yeesam. Malaikaaji ene nduttami. Ko ɗum woni ko addanta mi maana lelaade. Jala bone ma Bal'ama. Mbela an yiyaani ɗiɗo malaikaaji? Wayhaka, jala bone ma, tadhhabu ila nabiyillahi. Aɗa yaha fewde annabi Allah. Wal mu'minina, e goonɗinɓe Allah. Fatad'u alayhim, maana aɗa duwa e dow ɓeen. Woni aɗa huɗa ɓe. Falam yanzajir. Hankandi won noon seyɗaane naata e makko, fitina naata e makko, kaalis maana nanngi mo. Falam yanzajir, ɗum naataani mo kanko Bal'ama. Ni woni on saha mbabba haalde e makko, maana hay huunde naataani e makko. Fa khalla Allahu sabilal atan. Allah itti e laawol mbabba ba, maana malaikaaji. Fantalaqat, mbabba welliti, mbabba woni e yaade. Hatta asrafa ala jabali Husbanin. Haɓe ngare dow, maana haɓe ngare hayre nde ɗo. Fa ja'ala, waɗi, yad'u alayhim, e on saha ŋabbi dow hayre he, o yiɗi maana huɗde Muusa yimɓe muɗum. Fa ja'ala, waɗi, yad'u alayhim, falam yad'u bi sharrin illa sarrafa Allahu bihi lisanahu ila qawmihi, wala yad'u bi khayrin li qawmihi illa sarrafa Allahu bihi lisanahu ila bani Israil. Kanko maana Bal'ama nden o ŋabbi dow hayre amo duwo. Kala maana bonannde nde o yinno duwaade yimɓe Muusa, Allah firlita bonannde nde, o huɗa maana yimɓe makko. O woni e huɗde yimɓe makko, o woni e duwanaade yimɓe maana Muusa. Moƴƴere nde o yinno duwanaade yimɓe makko nde, Allah firliti maana ɗemngal ngal, o woni e duwanaade yimɓe Muusa, o woni e huɗde yimɓe makko. Ni on saha nden yimɓe nani mo haala ɗin haalaaji. Fa qalu lahu, ɓen mbiyani mo, ya Bal'ama, e hema Bal'ama, atadri ma tasna'u, an kam mbela aɗa anndi ko kaalta ko? Innama tad'u lahum. An de ngonɗa koye duwanaade Muusa yimɓe muɗum. Wa tad'u alayna, aɗa huɗa en. Bal'am, wattu hakkille ko kaalta ko. Fa qala, on saha Bal'ama wi, haza ma la amliku, min de o saha mo ngonmi o, an kadi mi annda ko ngonmi e dow mum. Mi jogitay habaru hooram. Haza shay'un qad ghalaba Allahu alayya. Min de ngonmi ɗo hankadi Allah fooli kam. Maana mi teyaani, maana ko mbaɗanmi e dow mum ko. On saha ɗon an woni ana haali tan. Fandala'a lisanahu fa waqa'a ala sadrihi. Ɗemngal ngal liri ummoraade hunuko makko haa foye dow becce makko. Allah fooɗi maana ɗemngal ngal yalti e hunuko he haa yetti maana becce makko. Fa qala lahum, on saha o wiini ɓe, al ana qad dhahabat minni dunya wal akhirah. O wiini ɓe on saha jooni de aduna boni, laakhara boni. Walam yabqa illa al makri wal khadi'a. Jooni de maana heddaaki so wonaa peeje e janfa. Fa sa amkuru lakum, mboɗo fayi noon fewjande on. Wa ahtalu, mi fewjana on. Ihmalun nisa. Jooni mbatton ko hono ndaani, ƴette maana rewɓe, ñaanton maana rewɓe haa njooɗa, ndokkon ɓe maana, ndokkon ɓe matériel maana jeereeɗo, ndokkon ɓe maana bagasuuji, ɓe njaha e konu Bani Israil en, ɓe njeeyoya toon. Ihmilu nisa wa zayyinuhunna wa adihunna sila. Ñaante rewɓe haɓe njooɗa. So tawi ɓe ñaantima haɓe njooɗi, ndokkon ɓe mana marchandise uji, mbiyen yoɓe njaa ɓe njeeya kuno annabi Musa. Summa arsiluhunna ila askari bani Israila yabi'uha fiha. O man, o murruhunna, jamireɓe, alla tamna imra'atan nafsaha min rajulin rawadaha. Mbiyeɓe kamɓe rewɓe so ɓe njehi yeeyde noon, kala e maɓɓe ɗaɓɓiraɗo mana fijirde, wono salo. Kala ɗaɓɓiraɗo fijirde mana yo jaɓ. Kanko Balaam o wi ndani, o in zana rajulun bi wahidatin minhum. O yimɓe Musa ɓe, so tawi goto e maɓɓe na mana fiji tan, yawon saha mana ma Allah hiññiɗen habaru maɓɓe. Ni woni kamɓe mana yimɓe mana bani Israila en. Kamɓe mana ɓeyto yimɓe Kananiyankoɓe, walla wonnoɓe samɓe yimɓe Balaama ɓe. Fa fa'alu, ɓe golli ko Balaama wi ko. Ɓe ƴetti mana rewɓe, ñaanti rewɓe ha njooɗi. Ɓe dokki ɗumen mana geɗe ñameteɗe. Ɓe min jehe jeewoye kono annabi Musa. So jeehi noon kala e moɗon ɗaɓɓiraɗo fijirde, hay goto e mum wota salo. Falamma dakhala an-nisa'u al-askar. Nden rewɓe mana ngari ha jettima kono yimɓe mana Musa. Marrat imra'atun min al-kan'aniyina. Debbo goto e Kananiyankoɓe wirti ala rajulin e gorko min uzma'i bani Israila. On jeeya ko yimɓe mawɓe bani Israila en. Wa kana rasu sibti Sam'un. On wonno mawɗo mana lino Sam'un bun Yaquba. Fa qama on nden yi debbo o. Fa qama ilal mar'a. O ummi o faye debbo o. Wa akhadha bi yadiha, o nangi jungo muɗum. Hina ajabahu, sahani debbo o yoɗimo. Hina ajabahu jamalaha, sahani hayimo. Jondam on debbo ummi o faye debbo o nangi jungo mum. Thumma aqbala biha hatta waqafa ala Musa. O nangi debbo o yaade muɗum hawa dari yeeso annabi Musa. Wa qala, wiyani Musa, inni azunnuka an taqula hadhihi haramun alayka. Min de moɗo sikki an Musa mbiyata ko ono debbo ne harmanimi. Qala ajal Musa, aha, ko noon mo harman ma de. Hiya haramun alayka. La taqribha, oɗon harme ma. Wara yettamo an mana Sam'un. Qala, wi kanko mana Sam'un. Fa wallahi la nudi'uka, wallahi mi jaɓantama ngol konngol. Summa dakhala biha qubbatahu, o naade debbo o e nder fabiya makko walla tillis makko. Fa waqa alayha, wonde debbo o. Nden wonde debbo o, fa arsala alayhim, Allah nele yimɓe Musa da'una mana choléra. Rafi mana hono dog reedu. Rafi mana choléra. Fil waqti, on saha. Fa halaka minhum, maayi e maɓɓe, 70,000. 70,000 e maɓɓe maayi. Fi sa'atin minan nahar, heure goto. Hayso duwa o jaabade. On ko nan, on ko yimɓe. On ko waɗi ɗum. On ko waɗi hen de. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. واتل عليهم، dursire dow maɓɓe an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. نبأ الذي، habaru on ma gorko. آتيناه، mo min dokkuno آياتنا، ayaji amen. فانسلخ منها، o yalti mana e nemaji ɗi Allah mana hokkunomo. فأتبعه الشيطان، seyɗan rewe makko, فكان، laati من الغاوين، koye bewɓe e jeya. ولو شئنا، wallahi sinno min kaadino. لرفعناه، ma min ɓamtannomo kanko Bal'ama. Fewde palasuji mana yimɓe anduɓe hulɓe Allah. لرفعناه بها. So tawi min kaajino, ma min ɓamtanno fewde ɗin mana palasuji. Kono walakinno ko woni kanko Bal'ama. أخلد، mana o ƴoñima. أخلد، mana a faami. O saasi إلى الأرض، fewde e leydi. O oñima fewde yidde aduna. واتبع، o rewi هواه، belaɗe makko. فمثله، misal makko kanko mana Bal'ama. Sahane ɗemngal ngal fooɗa. Ummorade huno mo ha yetti mana becce makko. فمثله، misal makko e on saha. كمثل الكلب، way kono misal rawandu. Ay rawandu de, إن تحمل عليه، sa riddi rawandu. يلهث، wonana koye leede. أو تتركه يلهث. Walla hay sa riddani rawandu. Kala ɗo jiiɗa rawandu ene leha. Hay sinno tawɗaki ene leli walla ene jooɗi, wonana koye leede. Kanko ne Bal'ama de o wattini comme no rawandu ni. Kala ɗo jiiɗa mana mo leha, kanko mana Bal'ama. Ko noon de wuurdi mana hawmayi. ذلك، ko jangtaɗo ɗiɗo qissaji. مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Misal mana hono yimɓe fennoɓe ayaji amen. فاقصص القصص. Qisso ɗiɗo qissaji dow yahudiyankoɓe. Beela haɓe kula Allah ɓe mbacoro. Anduɓe maɓɓe ɓe mana mbasi yaɓɓude bindu mumen. Gollira ko jangi ko. Ɗiɗo qissaji ke ko waaji wonande mana kala gando. Ko waaji wonande kala almuɗo. Ko waaji wonande kala ceerno. Woto rew mana belaɗe ma. Ha jalta lawol Allah. La'allahum, mbele jo, yatafakkaruna, ɓe miijo e ɗiɗo mana qissaaji. Sa e qissaaji ene qissee. Kala ko woni heen moƴƴere ƴeewa ñemtinde. Kala ko woni heen bonande ƴeewa reentaade. Gila hono ɗum yanaani e ma. Sa'a, boni, masalul qawmi, hon misal mana yimɓe, alladina, ɓen, kadabu bi ayatina, fennuɓe ayaji amen. Wa anfusahum, e koye maɓɓe, kanu, ɓe laati, yazlimuna. Kamɓe de mana tooñi mana koye maɓɓe. Man yahdillahu, kala on mo Allah fewni, fa huwa almuhtadi, ko on de woni pewɗo. Wa man yudlil, kala on mo Allah majjini, fa ulaika, kono ɓen, humul khasiruna, ɓen de ngoni mana pertuɓe. Wa laqad zara'na li jahannama, wallahi goonga min tagni jeenge jahannama, kathiran, ko heewi, minal jinni, e jinneeji, wal insi, e yimɓe. Lahum, ne woodani ɓe kamɓe yimɓe e jinneeji, qulubun, mana ɓerɗe walla haqqillaaji, kono la yafqahuna biha, ɓe paamirta mana haqqillaaji ɗi, ɓe paamirta ɗum mana goonga. Wa lahum, ne woodani ɓe, a'yunun, mana gite, la yubsiruna biha, ɓe njiyata mana gite ɗe, mana hono kaawisaaji Allah gonɗi e dow leydi ɗi, ɓe njiyata gite maɓɓe ɗe kaawisaaji Allah yiyande teskuya. Wa lahum, ne woodani ɓe, azanun, mana noppi, la yasma'una biha, ɓe nanirta mana noppi ɗi wonande waajuuji mana baajeteeɗi. Ulaika, ene ɓe waaɓe ndaani, kal an'ami, ɓe de mbayi kono beyi en, baali en. Mo Allah hokki mana noppi, hokki ɗum mana gite, hokki ɗum mana haqqille, gite makko ɗe njiyata kaawisaaji Allah, noppi makko ɗi nanta haala Allah, haqqille makko faamata haalaaji Allah. Oɗo de nandi koye beyi, mbeewa walla mbaalu, walla o nandi mana koye nagge walla ngelooba. Allah e balɗaci humno kamɓe ni, adallu, kamɓe ɓuri majjude. Sabu sahaa kam mbaalu ne annda joomum, mbeewa ne annda joomum, njawdi ne annda joomum. Kono kamɓe ɓuri mana majjude, kamɓe de ɓe ngannda joomiiɓe, ɓe ngannda Allah mana tagɗo ɓe on. Ulaika, ina ɓen, humul ghafiluna. Ɓen de ngoni mana welsindiiɓe mana alhaali mumen. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Ene woodani Allah inɗe 99. So tawi aɗa nodda Allah, fad'uhu biha, noddir Allah ɗen inɗe. Allah ne jogii 99 inɗe. Saɗa ñaago Allah moƴƴere, ƴeew heen innde wootere walla innde ɗiɗi. E on sahaa njannga nden innde, njokkorɗa fewde Allah. Ya ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi lwasila. Allah wi on kul Allah, so tawi oɗon ñaago Allah, ɗaɓɓon fewde Allah jokkorgal. Jokkorgal noon ko gollude golle moƴƴe. Njannga Qur'aana walla